bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio sar jamhire moon hande ko ñalawma asat hawri ko capanɗe tati e goho lewru janvier hitande ujunnaji ɗi nogas e jeegom habaruji moɗon ɗemgal Pulaar toɓɓe men ɓuuɗu mawɗum guiɗoɗen ko toon to Minneapolis ene wayno ko seppoji nene continue wadde toon on oɗo saaha joni ene wayno ko kamɓe gouvernement fédéral e yamirore kanko Donald Trump police mo immigration e kamɓe kadi gardoɓe frontiére uji wonnoɓe toon ɓe mbiyama kamɓe foof yooɓe gatri caggal yooɓe gonne tan e nokkuji ɗi ganduɗa taw ko jeeyi gouvernement fédéral kanko Donald Trump kadi o yamiri hono gardiɗo homeland sécurité kañum hoore mum seppoji baɗuɗi toon oto koyngal ɗum yetto toon ha hande toon to Washington noon kamɓe républicain ji surtout e gardugol makko kanko Mike Johnson ɓe gori koye ƴewde peeje wadde facture goɗɗo ɗum noon salade facture gumide toon to Sénat o tawde kala ko fati immigration itta hen gasnirten habaruji men ko jokkodirde Tidiane Niang goto joɗaniɓe en toon to Nouakchott ko fati coftal ɓalli o rokka en kadi page mo jogni en hande aset capantati go lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e jeegom may gartu joni jañƴina ɗiɗo titre uji radio Jowol Sare International dole lingu gondiya kono dole radio Jowol Sare ko hettoyankoɓe mum Amérique Asie Océanie Europe Afrique no keɗo radio Jowol Sare International wonande jogiiɓe publicité jokkodir eya radio Jowol International caggal indicatif Mauritanie waɗa 46 53 84 09 walla mbaɗa 44 18 77 18 walla mbaɗa indicatif dowlaji dendude Amérique plus 1 513 668 03 94 bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗi min Abou Diobo El Hadji Ngori momi hetto radio Jowol International kabaruji mun e ɗemgal Pulaar e dande musidɗo mon Ama Touré bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire moon habaruji men États-Unis siftidon taw gonɗen ɗo joni ɗo e maison ko waktu jeenayyi ɗum noon toon to Jowol woni ko 2h du matin ko on woni waktu gonɗo jonɗo toon to Nouakchott toon to Dakar kadi ko 2h du matin toon to Paris ɓe jarata oɗo saha joni ko 3h du matin ɗum noon toon to Téhéran ɓe goni joni ko 6h du matin habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar guiɗoɗen d'abord ko habaruji États-Unis ko tugnade kadi ko yalti e journal biyeteɗo The Hill ɗum noon kadi taw journal goɗɗo biyeteɗo Le Figaro ɗum noon ko journal gonɗo toon to France en wayno ko seppoji baɗoji ɗeɗo balɗe tugui tan ñande alhamis ha yettanima hande subaka samedi toon to Minnesota en wayno ko seppoji ɗi kewi dole no fewi ɗiɗon seppoji no kadi wona ɗon tan toon tan Minnesota en wayno ko leyɗele ɗe foof surtout leyɗele ɗe ganduɗa kamɓe démocrate ɗe gardi goni toon gouverneur uji walla goni toon maire uji en wayno seppoji ɗi kewi dole no fewi ɗum ɗo fof noon ko sibabude kamɓe seppoɓe hollude ɓe mettere mabɓe caggal nde kamɓe immigration golle ɗe mbaɗata e surtout kadi caggal nde yimɓe ɗiɗi mbaɗa toon to Minneapolis tugnade noon e ko winda toon to Le Figaro hono kanko président mo États-Unis Donald Trump o yamiri wonde ko ministre de l'intérieur mo États-Unis ɗum noon gardiɗo homeland sécurité kañum hoore mum yo yaltu yo woɗɗin hoore mum kala ɗiɗo seppoji baɗɗuji ɗum noon kadi kala yimɓe dadiɓe taw ko yimɓe liggotoɓe immigration police ji muɗum kala ko fate ɗiɗo seppoji hay goto men oto yetto toon illa noon so ɓeɗon seppoɓe naate e kuɓeje taw ko jeeyimo gouvernement fédéral ɗum noon kadi ɗum ko ɗiɗo haaluji fof ko kanko Donald Trump ko gueɗe ɗe ganduɗa omo wondi subaka o wi wonde ko kala leyɗele démocrate en wonde so seppoji mbaɗi toon ha ken bonna leydi ɗiɗo leyɗele démocrate walla guure démocrate en kanko Donald Trump o neldata militaire uji surtout gardoɓe frontiére walla liggontoɓe pour immigration wallude kamɓe ɗiɗo état ji ɗi ganduɗa démocrate en gardi ko ɗum woni hano kamɓe surtout parti démocrate en walla yimɓe hohoɓe mawɓe ko fate sécurité walla ko fate politique en namdi oɗo saha joni kala hohoɓe walla ardiɓe ɗiɗo nokkuji taw ko leyɗe démocrate en ko wayno surtout en ko so tawi haalama ko wayno Minnesota ko wayno Illinois ko wayno même Californie walla ko wayno même to Maine to kamɓe militaire ji immigration toon ɓe gonno ene wayno ɓe jaltinama toon donc haalande ɓeɗo ardiɓe ɗeɗo leyɗele kañumen koyemen yo mbattu haqqille pour police men local walla dadiɓe men local wonɓe toon kañumen koyemen en mbawa rende soppoɓeɓe surtout to jetto kala ko woni jeeyi gouvernement fédéral walla même kala ko woni kamɓe ɓeɗo en dadiɓe taw ko dadiɓe AIS holtoɓe goni ɗum noon ko ɗum woni oɗo saha joni kamɓe dadiɓe AIS fof ɓe jaltinama kala nokkuji ɗo ɗo ganduɗa seppuji mbaɗata ɓe goni tan oɗo saha joni ko nokkuji ɗi ganduɗa ko building ngaji taw ko gouvernement fédéral jeeyi ɗum noon ko hunde ko gueɗe ɗe ganduɗa kanko Donald Trump
jeftiɗiɗo décision ngaji kadi ko caggal nde o continue kanko hoore makko haaldude surtout kanko gouverneur mo Minnesota e kanko kadi maire mo ganduɗa en to Minneapolis ɗum noon kadi caggal kadi nde kanko hoore makko o neldi hono neɗɗo mo ɓuuri hoolade yo ya toon to Minneapolis hono kanko Tom Homan ko wawi wonde foof ɗum ɗo kadi ko gueɗe continue hande ne reɓa e leydi ndi foof ko yiya ɗeɗo balɗe ko yimɓe hewɓe taw liggotoɓe koye cellal e kañumen koye men en mbaɗa maajoji men pour seppude wiide wonde ene kolla météo men caggal nde goto mumen ono kanko oɗo biyeteɗo Alex Preti ɗum noon siftinden ko infirmier liggotono toon e hôpital uji safroɓe toon Saint-Comberaji toon to Minneapolis baraɗo mo ñande samedi ɓennuɗo o to taw ko kamɓe police immigration wari ɗumen ko wawi wonde foof en wayno ko kanko Donald Trump en wayno ko républicain ji ko hewɓe kadi nene continue hay sinno kalani ɗumen nene continue yantude démocrate en pour ɗaɓɓude hono kanko Christy Noem e kamɓe FBI e kamɓe kadi ministre de justice mo leydi États-Unis sabu e wiide mabɓe won gueɗe kewɗe kuule kewɗe jaɓɓade taw ko kuule constitution ɗum noon yaɓɓi ɗum ko guila e kamɓe ardiɓe homeland sécurité mais aussi ko kanko gardiɗo justice mo leydi ndi hande toon to États-Unis toon to Washington hono kanko Mike Johnson ene wayno kadi o haalino ko yili ñande no wi wonde ko bill walla facture jaɓɓade toon to Sénat facture o kadi kene wona kana abbo 1,2 milliard de dollars ɗum noon taw facture o kadi ko département ji 5 taw kamɓe immigration affaire itama hen ne wayno ko kanko Mike Johnson o wini wonde ko baɗo feere foof ha o bloque oɗon facture donc ɓe gadda facture goɗɗo passe jaɓanoɗo toon to Sénat jaɓanoɗo toon to sud représentant ji ma won jonte ɗiɗi joyi e wiide makko kadi ne wayno ko facture mo yiɗi wadde o ko facture mo ganduɗa henne taw foni hen kono ɗum ɗo ne wayno ko kanko kamɓe démocrate en wonɓe toon to sud représentant mbi wonde koɓe mballata wadde ɓenninde walla vodde kala ko fate facture mo ganduɗa taw affaire immigration woni hen non en konngol e nder konngol ngol ƴefti kanko représentant jeyaɗo toon to Texas on kanko biyeteɗo Roy o wi wonde wayno ko démocrate en oɗo saji ngoni ko wadde politique tawde oɗo facture ɓe ɓelninino ɗum ma won jonte ɗiɗi joni toon to sud représentant holko waɗi hande ɓe garta kamɓe démocrate en ɓe mbiya wonde koɓe caltima oɗon facture ɗum noon siftinde on tan ko nanodiral walla goomu baɗano toon kamɓe républicain et démocrate mbiyata bipartisan oɗon goomu kadi ari ko hadde ɓeɗo ɗiɗi fellede toon to Minneapolis hono kanko René Good et surtout kanko Alex Preti kono e wayno ko caggal nde ɓeɗo ɗiɗi pellade hono kamɓe surtout kamɓe démocrate en ala sago ardiɓe affaire immigration garta toon to congrès ɓe mbawa kadi haaldude mumen e gueɗe ɗeɓe namdi pour ko fate département homeland sécurité surtout immigration holko waylete muɗum ko d' abord ko kala ko woni masque uji ɓeɗo en dadiɓe police immigration masque uji ɗi foof ɓe nata ɓornade ɗumen e ɗiɗiɓel ngel kadi ko kala ko woni waranti gonnoɗo hen no firti wonde ko loi gonnoɗo ɗon gila ko ɓooyi taw ko ɗon loi koye constitution woni kamɓe yimɓe immigration ɓe mbawa arde ɓe naata e galle ɓe hay suko ɓe gandi moɓe jiltani ɗon taw ɓe ngala yamirore umminde toon to juge ɗum ko mbiyata warante mbe ɗum ɗo fof so tawi gueɗe mum ɗum kañumen gartiraka hen ɗum waɗi donc kamɓe démocrate en oɗo sa joni wonde koɓe saliɓe gaddet ɗum noon kadi ko kamɓe kadi nanodiri e Donald Trump hadde facture o wotede toon to Sénat ene wayno Donald Trump kañum hoɗum jaɓino wonde ko kala ko fati immigration yo itte hen ɗum noon ha ɗo e jonte ɗiɗi caggal muɗum pour ɓe mbawa haltude ko fati immigration holno ɓe mbawi réglude ɗum ɗon ko wawi wonde fof ene wayno oɗo sa joni kanko Mike Johnson omon continue ande salade wiide wonde ko nonenira toon to Sénat ko ene wayno ko kanko wona ɗum o jogori wadde o jogori addude facture ma kono worno addan ni o adda ɗum toon to sud représentant joni noon pour oɗon facture ɓenne il faut ko kamɓe républicain ɓe daña ken wona capanɗe jeeɗiɗo e démocrate en gabboɓe ɗum woni donc ɓe dañi ko yiyete tataɓe ɗiɗi toon to sud représentant ɗum woni nden facture o ɓenna siftinde on tan ko toon to sud représentant yimɓe sarɗiyankoɓe wonɓe toon 150 ngoni toon ɗo kamɓe républicain ji ko kamɓe jogui majorité ɓe jogui toon ko 217 kamɓe démocrate ɓe jogui 213 donc 150 ɗi fof koɓe dañi ko wiyete tataɓe muɗum ɗiɗi nde facture bawɗo wonde foof wote toon jaɓodire so tawi ɓe dañi ɗum ɗon nde on facture ɓenna ka ruttoto kadi to Sénat pour walla ruttoto toon to président watta ɗum loi ko wawi wonde foof kamɓe républicain ji 217 ɓe républicain ji wona kañum fof ene wayno gonde hono kanko Mike Johnson no gueɗɗo haalade ɗum noon donc koɓe fecciɓe taw kamɓe républicain haade makko miijade dañde démocrate en woɗɓe donc démocrate en toon to sud représentant mbi oɗo sa joni jantata e mabɓe kamɓe républicain walludeɓe
tawde Mike Johnson jabani facture gummiɗo toon to Sena no waɗirani. Habaruji men États-Unis cektorɗen toujours ko hande caggal nde kanko Donald Trump e nder konngudi kadi ɗi windi e page makko social wi wonde ko kala état ji bulaji ɗum noon ko état ji démocrate ne gardi kala nde jogui caɗele ko fate yimɓe seppoɓe ɗum noon ko yimɓe seppoɓe tan ne bonna nokkuji men ani wayno ko kamɓe gouvernement fédéral ɓe ballata ɗumen illa to tawi kamɓe ɗiɗon état ji ardiɓe ɗumen namdima ɗum noon noon ene wayno ko kanko Donald Trump o yamiri kala yimɓe wonɓe AIS e yimɓe kadi renoɓe frontiére yantuɓe AIS yo nden no feewi nokkuji ɗi ganduɗa taw ko nokkuji kamɓe gouvernement fédéral jeeyi ɗum taw seppoɓe jettata ko ɗum noon ko ɗum waɗi donc oɗo sa joni hono kamɓe ɗiɗo gouvernement ji gonɗi toon e ɗiɗo état ji walla ɗeɗon guure kañumen koye men goni koye fewnitade pour kala ko woni seppoɓe ɗo mbawi wonde foof wonde hakkude men e kala nokkuɗo ganduɗa ko jeeyi gouvernement fédéral ko ɗum waɗi goto e ɓiɓɓe Donald Trump ɗum noon ko ɓiɓɓe en wayno ko kañum hoore mum e nder konngudi haali on kadi ne wayno ko karalla ko fate psychologie e nder konngudi haali mbi wonde ko Donald Trump ne jogui nguɗon ñaw ngu ganduɗa ene ko kala ko neɗɗo wimo o wawa oppude ɗum noon nde kanko Donald Trump ɗum noon nde haalluji jettimo wonde ko démocrate ene namdi oɗo sa joni hono kanko Tulsi Gabbard yo artu toon to congrès o haalande men holko woni sababu kanko Tulsi Gabbard gardiɗo direction intelligence nationale pourquoi mo yaha toon to FBI foti yaade e wayno kanko Donald Trump o wi konde Tulsi Gabbard o foti kadi waɗata ko liggey moƴƴo kadi woodi koye wadde peeje foof beele woteji ɗi foof bannoɗi hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e woteji jogorɗaɗi foof beele ne jaha no moƴƴiri kono noon e wayno ko kanko Mary Trump sifti ɗon tan ko ɓi mawnum Donald Trump kono hoore mum ko psychologue o wi wonde ko gueɗe ɗe ganduɗa kanko Donald Trump ɗo waɗa ɗe foof surtout yen ruttade e gueɗe ɗe ganduɗa kanko hoore makko jaɓata o wiide o perdi firti wonde ko jikku mo ganduɗa hen mo jogorani dañde hay hunde kadi ko jikku mo haqqille muɗum ɓuri jogui caɗele seeɗa ɗum noon kanko Mary Trump all of the means at his disposal which are not inconsiderable. In fact, Tulsi Gabbard donc ɗum ɗon ko ɗum ɗon kanko Mary Trump o wi wonde ko Trump ko wawi wonde foof ko gueɗe ɗe ganduɗa jogori hutorade kala doole ɗe jogui surtout en tato kardi laamu pour ha waɗa haysindo wawa yitude wonde gañima au moins kam holla wonde ko toñade walla gueɗe mbaɗno ɗum ɗo foof ko o hollude tan wonde ko kanko Donald Trump ala ko oppata haysindo omo andi o heɓani ɗum ɗon il faut ko toujours haqqille makko no rokkirimo toujours o ruttuno gueɗe ɗe ganduɗa en o wiyama walla gueɗe o wi o waɗama kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sare habaruji men international ko toon to Sénégal jehatan ɗum noon ko caggal nde kanko Elhaji Malick Ndiaye non gardude assemblée nationale toon to Sénégal nde watti jillu makko toon to Chine jillu makko no yano ko tawtorede ene wayno ko inauguration parti mabɓe Pastef nokku muɗum toon to Chine fottude kanko gardiɗo département international comité central parti communiste chinois ene wayno ko Elhaji Malick Ndiaye o wawi kadi namdete pourquoi drapeau Pastef ne woni toon en takkodiri drapeau Sénégal e drapeau Chine donc e nder ko jaabi o wi wonde ko ene wayno ko oɗo sa joni drapeau Pastef mbaɗaɗo sonno yimɓe hewɓe ne mettini ɗum ɗon woni yimɓe ɓe ene wayno goytoto joni ko drapeau Pastef ɗum noon ko Pastef ko drapeau momtanoɗo ko ɓooyi sibabude kano oɗo parti ko kañum hoore mum koko momtuno ene wayno oɗo sa joni nana toon weeye e nokku goto e leyɗele ɓurɗe hewde doole aduna he ɗum noon o wi kadi ko hunde welaniɓe kamɓe wulloɓe ko fati oɗo drapeau pour kano woni toon kanko Malick Ndiaye kadi o ɓeydi hen o wi wonde ko welimo oɗo e ɗiɗi gulal kalteɗi wonde ko ene wayno ko kanko nde ummotoo Sénégal nde o yadani hay drapeau goto jogonoyke bagage makko kono noon e wayno ko chinois ji kañumen koyemen pewni oɗo drapeau Pastef e kañumen kadi mbaɗi ɗum ɗon e table ngal wonno ngal e ɗum noon e wayno ko ɗon toon no tawi oɗon drapeau no waɗa ɗum ɗon noon ko hunde ganduɗa yimɓe heɓe ɗen goyto mbiya wonde ko kanko gaddi assemblée nationale so tawde o yeehi toon ko visite officiel wona pour drapeau parti no wonno toon ko drapeau leydi Sénégal foti wonno toon ko wawi wonde fof ene wayno ɗiɗon haalluji hono gardiɗo leydi Sénégal hono kanko Bassirou Diomaye Faye o jaabaki ɗiɗon haaldu taw kono noon enen continue ne reɓa contre kamɓe Pastef ɗum noon surtout ɓuuri hebbinde hen doole oɗo sadio no ko kamɓe wonɓe lund hande toon to Sénégal e tunganaɗi kadi ko mi toon to Sénégal hono kamɓe fédération sénégalaise de football e nder ko communiqué ɓe mbaɗi hande mi wonde ko ene wayni ko ɓe pelliti wultade e kamɓe koyemen wadde appel de décision mo ganduɗa kamɓe kaf ɓe mbanno ñande nogas e jeetati lewru janvier tan ujunnaje ɗiɗi nogas e jeegom
odon décision kadi ken wayno ko kambe CAF non CAF ko Confédération Africaine de Football en wayno ko be jennino leydi Sénégal be pay men sanction ngaji non ko kalis gile kalisa jobetedi hay woni jouruji mudum kadi ha kanko entraîneur Bouna Thiaw dum non sanctionnaire pour wonde ko match joydi jogarani kanyum hoore mum tawede ko way wonde fo en mane ko kambe confédération wi wonde all side joni be jabi sanction ngaji be jabi kadi mam job di don kalisaji dum do fo non ari ko ciagalde kambe ko membe kalno hangi bi wonde ko wada be appel pour wonde be salade be ko fate dido sanction ngaji di CAF wade mabbe sifti non kadi dum do fo ko gede ganda banno de ton to Maroc ande kambe Sénégal be pote Maroc non ko final Coupe d'Afrique des Nations. Tonto Nouakchott dum non ko aéroport gondo Umutunsi en wayno ko avion goto nangama ton avion kadi ni wonno yimbe taw ko sofirebe mumbe ko enjeji dum non avion ko hande jurino ton samedi kiida hande tonto Nouakchott ciagal de avion kadi yita wonde wonbe hen be ko yimbe inde de ganda en kambe gendarmerie be tumi dum hen goto wiete ko Mohit Barutu goto wiete ko Jobalta Ganesh Kolmi e goddo kadi ko Naika Sharata donc ciagal de kambe avion de wada identifié wonde holto umiso e surtout on holto nokkuto fanoto dum woni kambe gendarmerie gondo sonto aéroport Nouakchott be jogi sikitar ko fati avion ndeben baye kadi kambe ko nadde son don der avion so be tawi ton kalis kewdo e wiide mabbe odon kalis kadi e hisa mo be kisi ma boye temdere capande jena ujunere dollar ko way wonde fo en wayno ko kambe wonnabe avion be fof ko yimbe kadi jaabe ton to end odo safo kambe fo be nanga tonto Nouakchott tonto Nigeria ko yalti hande hono kambe États-Unis be mbawi wiide be mbajimi kala yimbe personnel mabbe liggortobe do son tonto Niger dum non kadi ko wona yimbe sohlaabe ne fe kanyum e galleji men fo yo jaltu ko yacci leydi Niger dum non kadi ari ko ciagal de attaque bando do son tonto aéroport mabbe buddo mawnude tonto Niamey dum do fo ari ko ciagal de jangu bonnongu ton hakkunde jamma alarbe subah alkhamis bonnongu ton tonto aéroport mabbe gondo to capital mabbe tonto Niamey hono kambe États-Unis département d'état surtout e der kongude halimbi e communiqué mo windi o wi wonde ko kala yimbe wonbe ton taw ko américain surtout mo taw ko wana yimbe sohlaabe ne fe ko yacci jalta leydi Niger sifti don tan ko ngudo jango ne woni ko kanko Abdourahmane Tiani wala General Abdourahmane Tiani e der kongude de juftino dum non taw mo yilli ton to jangu banno so o takkine non président mo Côte d'Ivoire on Alassane Ouattara e kanko président mo France Emmanuel Macron e kanko kadi président mo Benin pour wiide wonde ko kambe gardi walla ko kambe ngoni fewjibe ko faati ngudo jangu sifti don tan e kongudi kadi ter communiqué gommido ton to Niger be bi wonde ko warabe be en français goto waramen be nangi no kadi sappo e dido neddo tawbe do fof ko yimbe jeenobe odon complot e wiide mabbe kadi yimbe arnobe yande ton be en wayno ko yimbe nogas baram hen ko ay wonde fof do sadio hono kambe États-Unis be bi kala personnel mabbe wonbe son to Niger yo jaltu ko yacci khabaruji men international cekkitaɗen ko tonto Iran tugnadi kadi ko winda tonto journal biyeteɗo Associated Press ɗum noon jooɗi tonto Dubai pettoji mbaɗi toon hande to wuro wiyeten ko Bandar Abbas ngo ɗon ɗeɗon pettoji noon ene wayno ko mbari cukalel dewel jaarowel duuɓi nayyi ɗum noon tugnade hande télévision mabɓe national ko haali ɗeɗon pettoji noon ngari en wayno ko ñalawma hadde kamɓe Iran eɓe jogino heblo mbaɗata toon tonto nde ɗo tufndi wiyetende Hormuz siftindorna nde ɗo tufndi kadi ene wayni ko kala batuji walla kala laaɗi ɗi ngannduɗaa en baɗoji pétrole walla baɗoji marchandise ko ndewata ɗon ɗeɗon laaɗi noon ko laaɗi ɗi ngannduɗaa en taw ko laaɗi international ko toon ndewata ene wayno kadi siftini on tan ko kamɓe États-Unis ɓe ndentinino Iran wonde ko kala laaɗe États-Unis dewoje ɗon ɗum noon ko laaɗi pétrole walla laaɗi bawɗon fof kamɓe Iran hotoɓe ndaarɗe ɗon laaɗi ɗum noon kadi ko ɗum woni oɗo saa joni hono kamɓe États-Unis sikkano aɗan ko ɗeɗo pettoje baɗɗo toon to ngoɗon wuro jimgo e ngoɗon maayo ko kamɓe États-Unis mbaɗi ɗum kono noon ene wayno ko télévision mabɓe toon to Iran wi wonde ko pettoje ɗe ko waɗi ɗum ko sibabu nde gaz ko kañum hoore mum waɗi sumi ha ɗeɗon pettoje mbaɗi donc tugnade hande ko holla ene wayno ko ni wona étude nayyi e oɗon appartement he ndeɗon huɓere wonde ɗon ene wayno kañumen fof hayso huɓere nde fof yanani ha laaɓi ene wayno comme ko bonandeji ɗi ne kewi no fewi télévision mabɓe national toon to terre ha wi wonde ko addi explosion ko sibabu nde gaz ko wawi wonde fof siftinde on tan hande hono kamɓe États-Unis e kamɓe Iran eɓen continue ha hande dikkodirde
dum non e wayni ko États-Unis siftini be tan wonde ko do sa joni laadi mudum jettima ton to diwan no tufde mabbe kambe Iran e dum non kadi ne wayni ko tunade kongol gumingol to kanko ministre défense mo États-Unis o wonde ko kala nde États-Unis feliti yande mabbe kambe Iran en wayni ko yante mabbe dum non nyande samedi bendo hono kanko président mo Egypte Abdel Fattah al-Sisi o nyaayigi kadi États-Unis kanyum horum Iran yo cubu haaldude o leedu subade wonde habde ko way wonde fo en wayni ko anda ka holno dum wayata kono e wayni ko kanko premier ministre mo Israël e wayni ko kanko idno nyaagade hono États-Unis ko way wonde fof odo sajon hoto attaque Iran parce que kambe Israël be pentaki taw Qatar kanyum horum e der kongudi gumidi son premier ministre mudum on Cheikh Mohammed bin Abdurrahman Tani o wi caggal jillu mako ton to Tehran dum nok samedi yande o wawi fottude kadi ministre affaires étrangères mo Iran e kadi o wawi haalde kadi gueɗe ɗe ganduɗa en parɗo ene hono jam dañira toon e oɗo région surtout hadde kala ko woni haareji hakkude États-Unis e kamɓe Iran bandiraɓe sehlaweɗe toɓe radio sare ma en jokkodiri Tidiane Niang joni goto joɗiniɓe en toon to Nouakchott o rokka en kadi ko joguinen ko fati coftal bal Tidiane Niang bisimilla hettiyankoɓe haalirde radio Wolsare gadorɗen kabaruji men coftal ɓayli koye nder leydi Mauritanie potel avancé kiiɗe hannde championnat mo leydi Mauritanie 15e journée nde woni waktuji 16 to stade Cheikha Boydi wanno ko derby hakkunde équipe ASC Sinim équipe FC Nouadhibou potel ngal wawi gasa ko ɗeki 0-0 ñalawma janggo alet ne waɗi pottitte joyi ɗe fof suwat ko 16h GMT to stade Cheikha Boydi équipe ASC Zandri ma hewdir équipe Inter mo Nouakchott to stade olympique mo Nouakchott FC Tabrak Zain ma jabbu équipe ASC Douane to stade municipal mo Atar FC Zaidan ma hewdir équipe Nouakchott King to stade municipal mo Keydi équipe Keydi FC ma jabbu équipe ASC Pompier to stade mo Lixar FC Lixar ma hewdir équipe ASC Police ñalawma altinen hawra e ɗiɗi lewru février 16h GMT to stade Cheikha Boydi FC Samal ma hewdir équipe Nouakchott mo Académie kiiɗe hannde ngal ɗo potal hakkunde équipe FC Nouadhibou e équipe ASC Sinim hono keblo kippu leydi Mauritanie Arturo Lopez Garay heɓi fartange tawtorede ngal ɗo potal taggal galtugol makko kihiɗe hanki ɗo e lamorgo leydi Mauritanie ngam heɓanade pottite cehilagal mois de mars woni trêve international attaquant équipe nationale mo leydi Mauritanie Sidi Boun Amar ene ɓatti signinde contrat to championnat mo leydi Algérie ummorade to leydi Libye tumnade woni kabruji ɓe kolliti hono attaquant équipe nationale mo leydi Mauritanie Semega juwanno to championnat mo leydi Jordanie kanko hebno awar 2024-2025 woni ɓurɗo wawde fettude championnat mo leydi Mauritanie taw ko trophée wanno ɗum ko info sport 1 2 3 4 ɓe kolliti o signini contrat to championnat mo leydi Maroc to kippu biteɗo Fez championnat foot hitande ujunnaji ɗe nogas joyi hitande ujunnaji ɗe nogas jeegom pottitte kihiɗe hannde kippu fala komi kañum heeɓi polgue yesso kippu mbay loggi joyi loggi ɗiɗi jowol kañum heeɓi polgue yesso kippu saye loggi tete loggol gotol kippu jingue kañum heeɓi fartange yesso kippu dubango loggi tete loggi ɗiɗi Sinthiane Diama kañum heeɓi polgue yesso kippu lig sayb loggi nayyi loggol gotol Tekan kañum heeɓi fartange yesso kippu dawle loggi tete ndiga kippu Rindiaw kañum hewdirno kippu Cide ko Cide wawi heɓde polgu loggi jeeɗiɗi loggol gotol kippu Hayre Mbar kañum hewdirno kippu Thialgu ko Thialgu wawi heɓde polgu loggi nayyi loggi tati derby gasto ko ɓoyani ko hakkunde kippu Bogge Escale kippu Bogge Bas ko Bogge Escale wawi heɓde polgu taw ko loggi ɗiɗi e ndiga kippu Sorimale kañum heeɓi fartange yesso kippu Ganki Jeeri taw ko loggi ɗiɗi e ndiga Garlol kañum heeɓi fartange yesso Njorol loggi ɗiɗi e loggol gotol tumnade fédération mo leydi Sénégal e baynago mabɓe ñalawma hannde ɓe kolliti caggal ko fate commission discipline mo CAF nde yaltini communiqué mum jaltuɗo 28 janvier ɓe kolliti ɓe ganniyaki wadde appel e oɗo décision ko fate sanction sportive et sanction financière keblo kippu leydi Sénégal Pape Thiaw koko suspanno 5 match e jour uji ɗiɗi équipe nationale mo leydi Sénégal biteɗo Ismaïl Sarr ko noon kadi Elimane Ndiaye fédération mo leydi Sénégal holti ko fate amanduji financier ma ƴettuɗum en charge tumnade info sport 1 2 3 ɓe kolliti hono Teppe Mazembe yafnima hono gonnoɗo keblowo kippu Teppe Mazembe biteɗo Lamine Ndiaye ko sisini bandiraɓe oɗo Lamine Ndiaye o ari staff Teppe Mazembe ko avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati
championnat mo leydi Espagne pottal gasgal ko boyani ko FC Barcelone kanyum ye hender tere El Chef dum logitete ndiga Atletico Madrid kanyum hiwdirno équipe Levante pottal ngal way gase ko dek 0-0 ki hide hande Chelsea kanyum he polge yeso équipe West Ham logitete logididi équipe Arsenal kanyum ye hender tere Leeds United fi dum logina ndiga Liverpool kanyum samti équipe Newcastle logina logol gotol championnat mo leydi France Ligue 1 Monaco kanyum he polge yeso équipe Rennes logina ndiga Lorient kanyum he fartange yeso équipe Nantes logidide logol gotol Paris FC kanyum hiwdirno équipe Olympique de Marseille pottal ngal way gase ko dek do partout championnat mo leydi Italie pottal nyalom hande équipe Cagliari kanyum hebi polge yeso équipe AC Verona logina indiga Napoli kanyum he fartange yeso équipe Fiorentina logidide logol gotol nyalom jangu so woni 16h30 GMT Tottenham hiwdir équipe Manchester City 14h GMT Manchester United ma jabo équipe Fulham championnat mo leydi Espagne nyalom jangu 13h GMT Real Madrid ma jabo équipe Rayo Vallecano so woni 20h GMT Athletic Club Bilbao ma hiwdir équipe Real Sociedad championnat mo leydi France nyalom jangu alet 19h45 GMT Paris Saint-Germain ma jabo équipe Toulouse kabruji men jofsal balli ko do kaade en calmini hetti yankobe halirde radio wolto mbay wonde fof Tidiane Niang nakshot ngam radio Jowol Sare International Tidiane Niang a jara bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habaruji min jogan noon hannde ɗemgal Pulaar gasi yalaɓe ko musidɗo moon Amadou halta mon en jetti Tidiane Niang ha joɗiniɗen toon to Nouakchott toppitiɗo ko fate coftal ɓalli yen mbaali jaam ha janggo kadi on jarama.